min de hammadal ɓiɓɓe kam ɗo joni fara ɓe noddira min gagel hanki mbeɗa noddam heɓani. Allo? Oui, ça va? Aɗa selli? No yimɓe galle mon mbaɗi? Kam fo ɓindel? E min hanki min noddima komi ronki heɓdem. Kadi hankkadi aussi a arano galle. Ok, kirdima gasno. Ke ala probléme. Mi famiri noon. Assalamu alaikum. Aleykum salam. Maman. Machallah. Ça va? Selli. Selli. Machallah. An hanki alan programme gonduɗa yifon patma a ara hen ka hanki mi alan envie yaade programme a alan envie yaade walla ko Hammata ala hadma yaade yelan so wona kanko wonta goɗɗo ñalama ana ñakki fulla ñakki fayda an ala mo dewata sona Hammata o vori ganduɗa hoorema e hoormi wawa nafde saga an yono mbaɗa wi noon yono mbaɗa hande an aɗa indis amiba indis ga huccide mbaɗi ka sikila yimɓe legal fona kala halma woni ko jaadani ni ƴewru worɓe rewɓe maɓe gacca worɓe rewɓe akkoy sa Hammata o ɗo ganduɗa yaha hof koyngal elle jeeyo mur laptop wondi ko sakinade nimisa fottima ko lawol ngol sayno mbaɗata mumni elle wona neɗɗo an walla ñakki fulla ñakki fayde mamma ƴew worɓe rewɓe ƴew min hande jiñamumi ko halsida 100 000 neltani ɗum gaddumi kono saɗa wonde neɗɗo gandata ko neɗɗo nafa so wona neɗɗo nafata ganduɗa hoorema an etta keddiji ma kayis ma fota ƴewno mbaɗa hande sa yidi amen sa yidami amen mbaɗa ko genre maire ni ƴewno mbaɗa ni mamma an fo change an kay haali hoorema aka ko haalisa gurɗa hatti oɗo zema haalis goto so ala oto jooɗo ala iPhone toppatoɗa ha yimɓeɓe ne jiiroma an ko ɗum tan ko jiɗɗa namdi ɗum ni dogale yimɓema ay hande neɗɗo wo yiɗirmo haaliste yiɗirmo saabu Allah e nelaɗo mum kono famala oɗo zema natti an ñakki fulla ñakki fayida min ga comment mba jiɗɗoma haldema mi ɓustini hooram min babam ga winoma neldam haalis hersini dewal gongal poɗɗa ni gara ara base ɗasana bama base gorko tawno gacca on mo jagguɗa mariam ay mino ayan ko haalis gurɗa kono min mi ƴowani ɓa neɗɗo won ƴorumo ala haalis de ƴorum yiddema kadi ƴowa saabu Allah e nelaɗo mum kono an ala haalis a haala mum woru ni tan he fam ala ma honde yidde won hay yidde wotere ala joyi go etere ma tan natere do hay yidde wotere ala hay do rewe Hammata sikma Hammata ko adda Hammata do sana metti geno baɗa hay yetti bo wala soyete Allah gacci yimɓe fof haala ma tan haalti ay nen madam celi mama no dade ya indis assalamu alaikum alaikum salam mariam mi kam yi mi jodi bismillah mama mariam wala selma wonɗo sigram kay hein to jiiɗa far hoftu bay hoftu baɗo tuub ko istalio ça va machallah selli kam machallah alhamdulillah wallahi mi noddimama ga taw kerdiyam no gues mbanmi bippa kala leydi ko bippu tan nafara wona sodde carte kam sa kam au moins kam noddira kono ko bippu tan gurɗa pisam foof jogori helde ni bippaji mama gasata mama gonda ndiyar sa aɗa ñangi koy famen min somi ala kerdi mi bippat kadi min somi bippimama tan a nodditan saɗa jogui kerdi te ko ni tan gurɗa meeɗa joggade ñande foof mi ala tan mo gasata qu'est-ce qui ne va pas e mama wona ɗum ni on ko garnomi haaldini mais mi huuli haalde ɗum inchallah an keeɗim ko jaam vraiment ɗeɗo balɗe fof mbiɗa yinno yaade capital to pour récupérer quelques dossiers ji mais malgré ça Allah haɗimi yaade ko ref passe e probléme somi yeehi kadi mbiɗa foti sodde timbre uji e gueɗe mbaɗe noon mbimi noon yomi arɗo so tawi wonko joguiɗa hay sino ko 2000 totta kam an mbeɗa haala mi jofnani aɗa wiye kam mbeɗa yiiɗi yaade capital mais ko passat ma lijjitande ɗum hoorema gorko muɗo kelfal poɗɗonoma hen hay passe wawa lijjitande hoore muɗum an a foti hirsude wallay a foti hirsude ma gonda mama hor yejjid minema en ɓoydi duuɓi 5 hande ɗe gondi hakkude men hay goto wiyata holi o kadi yidde e jawdi findire min ko sabi Allah jiidirmami sabi Allah noon nodda en jawdi ko banggue mum yidde ko banggue mum kadi joom sukun baleru wasani en tant que neɗɗo no wuuri ko hoddira e aduna kadi hay goto anda mama mi famani ne gurɗa hande mi famani situation ma mais andinam vraiment holko jiɗɗa gandina kam hol probléme ma sabu unoɓe gawri codirta nafki so jiiɗi gawri mumen ɗigga wondi yidde basɗo no muusi ha may hay siklamma mo joguinɗa foof gona ko woppudem an naggam e minom natti wade wuurdu mama min mbiyata basɗo
Mama mais eltindem kongole hunuk ma biya xam ko bast mama ko addi ko aratan yidi ko yeran vraiment ça ne va pas hein na fi ka halani ko kon non bonni bernde mama huciram karna ham hankadi yonti eden kalda gonga amin mi tampi mi mayi mi lori bedem soda pade bedem soda tubaji simsa joron horma neno wayni epiketi al hofudi tubaji tan arbayno jeyo cioccor mimmi mayi hankati quelle surprise mais maman min kala njida mbaw mi sifrade mbaw mu wadi mi pertan neddagal gal mi nyakani personnalité a wita farnari a copain ko gujjo ko baro ko n'importe quoi ko cerndo min ko gondum ko refi gondum ko refi was jogar khalis et puis sembe wuri mi damtina khalis mama elle très comme dum sikana vraiment mais anda fokam ko natema min je ne sais pas mais franchement elle très comme dum sikana il faut note nena ara jodo hal hakun men holne nene ala do baba ala do hay goto ala do jimmi ko ya hedo min fe ko kalantu mami ko ay ko wonno hakkuni men ko e ko mbawno den waddur ko fof hande yo hardo mama te aussi ket sa yetti ngudda sahi mama mais vraiment ski wallahi génération hando kadi so mi wiyama hoto confiance debbo ha 100% ko gonga yo tan mamma oɗo duuɓi ɗo min gondi ɗi e nder waktuji joyi walla waktuji sappo mintaji sappo fof wayli paamede hande kam so wiyama tan hande génération rewɓe 2000 en ɗon ha 2010 jibinaɓe 2000 ha 2010 mo ponmi wiide ɓe mbay kene gazelle toxel ni nder 5 minutes gazelle gas charge a gonguel ɗum musi halam kambi mame gidelam me tubanma wayo gidelam wata ya min gidewe sela be kali